La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi yettima Allah. Bébé, mi hoyɗi. Hoyɗi. An ñande waali ɓeŋoyo ɗo, ko ya hoyɗi. Hanki la même chose. Hande la même chose. Ko honɗum waɗi? Bébé, mi hoyɗi. Mi hoyɗi, hoyɗi ɗo, kon ko hande kadi ko ɗum mi hoyɗi. Ko ɗum hoyɗi? Bébé, hande noon ko sooriiɓe mi hoyɗi no jokkude lan. Kono mi tojji ɓe hendaaki lan. Après mi hoyɗoy kadi ɓaleejo ni mi yeeso ngo mi alaa yiide. Mi ɓayna mi film kay ni aanugo kon ko mi sakkiti kadi hoyɗugol kon koye buruure nan doggude nan jokkeede moƴƴe non. Bébé, ɓayna mi film ɗum ɗo mi gayni aanude. Ɗum ɗo ko min tooli heɓude. Ɓayna mi film mi aani ɗum non. Hanki mi jooni non. Geeƴe sa fewtino. Hanti ɗiɗi ɓandu nan juula e silma. Iɗa inni lan ɗum non ko maa mi juula. Ɗum ɗon fof nan jokki ɗum non kono e. No mi aani ɗum ɗo ɓayna. Awa ɗum ɗo. Min tigi mi aani. Jooni hino ko mi faalaa waɗde ko. Maa mi nodda kaaw. Mi ndaara no mi yiira min tigi ko fulawa. Parce que hiɗa anndi ko mi woni yiide ɗo annawi bonɓe. Anndi noon ɓe innayi bonɓe ka woni o. Ɓe accataa jam wona. Mais ɓay lan anndi ka fulawa toon si mi yehi jooni, mi ɓay feere ɓe anndinay lan fii joƴƴuɗo. Ko ɗum mi faalaa yaade mi ndaara kisan. Jooni Allah, alaa bébé. Allah okke karmokooɓe moƴƴo. Parce que ɗum no min ɗum ɗo hanani lan. Min naa karmokoo. Min ma ɓen ɗon no ƴoƴi si mi sifanike ɓe, mi wolli ɓe, wooday ko annduɗen nan. Wa jooni Allah alaa. Allah wallu. Naadani ndiyan ka douche. Mi mélange e ndiyam. Ene, o serviette danejo ɗo no laaɓi. Ko ɗum mi faala, ɗum mi faala, mi faala, mi faala, mi faala. Mi nodday, mi nodday, mi nodday, mi nodday, mi nodday. Faala, faala, faala. Walle lam, walle lam, walle lam, walle lam, walle lam, maa mi waɗa, maa mi waɗa, baɗɗe, baɗɗe, mi faala, mi faala, mi faala. O ɗaano, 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 faala, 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 maa mi waɗa, maa mi waɗa, faale am, faale am, faale am, faale am. Mi suɓanike, mi suɓanike, mi suɓanike taw, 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 yo ba sanaale, ba sanaale, ba sanaale, ba taɗe, ba taɗe, ba ɓeynan, taw, ɓeynan, taw, ɓeynan, taw, waɗata ko fara, ko fara, ko fara, sonjay, sonjay, samba, samba, mi wara, mi wara, mi wara, mi wara, mi faala, mi faala. Waɗay, waɗay sam, waɗay sam, waɗay sam, mi sam, faale am, faale am, faale am, taw, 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 anda, anda, andinay, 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 woni, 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 woni. O jiwo ɗo, o jiwo ɗo, o filma, o filma, o haylay, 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 jippinay, jippinay, jippinay. Fi makko ɗa, makko ɗa, makko ɗa, si ɗa, si ɗa, si ɗa, si ɗa. Bébé. Toi, je vais jamais te comprendre. Ah bon? Ina fokkiti? Ye, fokkiti. Ino paykun kun kono. Paykun ko min ko mi nodda. Mi nodday mo. Jama andi mi nodday mo. Mais attends. Ko jama wingel ka ko Souleymane, parce que ko Souleymane winete, mais ko jammiti kon. Ari mi C'est le nom là qui est connu de par tout le monde. O jaari mi faamaali. Andi a tenginanay lan moƴƴa. Miɗo yaade. E ko mi faala, c'est de prendre soin de toi. Ok. E kawan ko min ni ngol ma mi yawi yejjita. Ma mi explique na min. E wonde man na tigi tigi hiɗa majude. Parce que min tigi ɗum ɗo c'est trop récurrent min. Donc mi wawata yen wonu ɗo. Mi ara ɓenno ka fulawa to mi ronka yaade, mi andina ɓe no mi fewndori ɗo min e ɓeyngol. Donc sur ce, mi faala ya wonu tranquille. On ɗon, il va venir, il va s'occuper de toi. Ok. Kala ko ma porɗa, tu peux venir innamo, a ko ɗum ɗo ma porɗa, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. On est d'accord? Mi nani problème ala. Joni noon mi faala ya promettre nga neɓata to. Ok, je te promets mi neɓata. Mais à une condition, ko si mi yehi mi tawi ɓeya hara no wawa gasude. Attends, je vais appeler le petit devant toi. Allô? Ouais, Souleymane, ça va? Ok. Jama wingi min ni, mi faala, la mari ɗo ka mi yahata ɗo pour quelques 3 jours. Mais Sagan, tu vas venir rester auprès de ma femme là, parce que o sustano mi innirma non. Wala susude ka suudu, hara si woni kikiɗe on, haray ga quoi. Ok? En famodiri? Ok, ok. Ah, merci nani. Awa. Comme ça, a ƴetta, a waɗa retrait 80 000 ka numéro an ɗo, nani? Ina ko ƴettira e tigi koje kene. Ok. Allez, merci. Ciao. Leer on mbo warata? Minni mo kikiɗe à partir de 17 heures. O ɗumanno ko. Yalla noddi so ñaamo leer kala. Allez, yeggutu ɗum, yeggutu ɗum. Ils n'ont pas comme ça. Mi annima. Kira ya hokkata lankale. Yalla. À tout à l'heure. Mi neɓata. Ok. Koko mi yalanma kon. T'inquiète. Mi watta e jondu ma. Kala ɗum. Wona merci, miɗo e taale ma. Ok. Nelɗora alam. Ay noon te yala geeje ɗe ɗo ɗe saali mo ko fay koye koye ɓe yiwata e ƴawgol ɗum. Ay haaju ma yanɗo e fof ko faalaɗa wata heɓ. Hannde mbiɗa faala ɗum parce que wotere kon mbi yara. Ara mi heɓata ɗo hay so gootum. Annda ko no naatuɗon on makko mbawi hoccugol leggal. Wona e tiggi tagol ɗe ɗo yalageje. Kono no watte yalage? Ko honɗum yalage waɗata? Min miɗo sikkude yalage ko fii fayɓe na fii makko ba. Kono noon, ɓay ko ɗum ɗo woni golle mon ɗe wakkilo. Miɗo yaade ka Alhaji en to ga feere maɓɓe on ko janngo. Miɗo yaade ka golle jam. Golle jam. Eyyi ko. A anndi ko ɗum ɓuri faaleede? Mi annda. Mi faalanoo ka naata e gere e tumbitagol e jam. Fii hol? Ɓe ara e haajuuji men ɗi, enen e yaata haajuuji maɓɓe ɗi. Affaire kawtal goɗɗo no waawani ɗum. So a yii mi yewtiima. Ko ɓa woni ka ɓeyngu. Si tawi noon woni ka woni ɓeyngu am. Si goonga kam foti wa fello. Mi tekkay mi rondo mi wolane goonga kam. Hiɗa anndi. Jamaa on no tindirma ko a ñalli. Honɗum? Ɗum ɗon le. Mi hulata wowlandema kan ɗum. Ko ɗum waɗi si mi wi'uma, wota tumbitoyo hakkunde jamaa on ɗum. Ɓay sa yehi ɓe wowlay. Ɗum le ko ɗum. Allahu akbar. O jamaa no hulɓini. Min hay mo hiilan hara ko tun bere jemma hiwɗa lan. A annday min mi nanda e ñalleede. E yo jaka ɓaawo an ko ɗum ɓe woni yinde. Yo ɓe wowlu toon ko ɓe faala, wo ɓe enna ko mi ñanne. Min ɓayna mi ñanne ɗum ƴaŋata lan hannde, ƴaŋata lan janngo. Hi? Yo ɓe wowlu. Mo be wowlu ko faala ka mi yaari, wo ɓe sappondiran mi enna ko mi ñanneejo. Duuɓi jelu ɗen ɗo. Ɓe ndureeɓe oya tuma ko arnoo ɗo. Si tawno ko mi ñanne, awa ɓen ɗon innayno ko mi ñanne ka. Ɗum non waɗaali. Ɗi tan ƴini, hara nun ko mi ñanneejo, ɗi duuɓi ɗi wonduɗen ɗo fop. Pellet harayno non kadi on anndino ko mi ñanneejo. Ya Allah, ya laaɓa. Ko bee wowlugo faala, min haaju an alaa e ɗum. Ɗum ɗon non haɗataa mi yaha ka haajuuji jamaa on. Mi yahay ka haajuuji kawte an ɗe. Yo ɓe wowlu ko ɓe faalaa o. Min ko anndi tun, naa mi ñanneejo hannde, naa mi ñanneejo janngo. Ya Allah, ya laaɓa. Yo ɓe wowlu ko ɓe faalaa o. On nani? A woli ɗo haala njana. A wi ya Allah, ya laaɓal, awa. Ya Allah, ya laaɓal. Si ɓe tooñe, ɓe hettay. Yan kadi noon, si a woni ɓe alaa ma tooñude. Ko wiɗa ɗo, ya Allah, ya laaɓal. Ha, ko haala njana yewtuɗa. Ko mi wi'a ma tun do, si a jaɓani lan a nani, ɓay tun ɓe wattima sappondirde. Haala mun ka yalti. Ta jaɓu tumbitagol ton, a haala yaltanammi ɗo. Si a jaɓani no yahu. Ella waɗaali. Mi anndi onon kadi jooni, ko kawte ɗe wowlani o wo ko ɗum ɗon jogitiɗo. Min noon law wiide na haalaaji jamaa on jogoto ɗum. Min law wiide, hutaare alaa entre men enen ɗiɗi. Jogi wonduɗen ɗo, si ko mi ñanne haray noon anndino. Kono ɓay si Allah jaɓi, jooni mi anndi ko kawte ɗen hollata on laawi ko yaaro ton kon, ella alaa. Jooni waɗee ɗum ɗon. Kono noon, si tawi ko mi ñanneejo, mi hettay. Si wanaa kadi, tooñuɓe law o Allah yoɓay ɓe. Ɗum si ko Allah jaɓi. Miɗo yawde mi ara. Kañum mi yilto. Ko mi wi'i kon do, jooni ko an anndi, a yi'i ya Allah, ya laaɓal. Miɗo fawi Allah, miɗo fawi Allah. Awa jooni e kiikiiɗe, miɗo ara. Awa, haala ka ɗo mi yiɗa. A faami? Mi faami. Ɗum min moodi ma ko addirɗa nga. Ɓe ni o a suusata ko suudu nga. Ko non woni. A faami? Ɓay nan fenu mi ko arɗa ɗo ko weli no moƴƴan. Ko yetta lan ɗo. Mi suusta yawde min tun kurgo mi looto. Ko nder suudu, min tun, hay so ko jooɗogol, hare mi ɗaanaaki, mi suusta. Hare na wuli goɗɗum no ara yam tun, no ko arata yam ko no wayi wa tun, no har mi suusta few, si mi waalike kadi. Mi hoyɗa yimɓe, mi hoyɗa sooriiɓe. Hannde kadi ɗum noon, woto maapi mo. Jooni ella. Min ko addi lan ɗo, ko fii mo. Ɓay nan fene arrivé ma o weli na moƴƴana. Min kadi min hina welti moƴƴano. Ok. Parce que ko mi yon ɗo kon, nde ɗum min kadi weli lan moƴƴa. Mais ɗum hannde kadi wonaa yo maapu min ko salon ɗo, mi waaldo ɗo. Jooni on faami? Kono ɗum suusta ɗo kam few. Piiw, kala ko faala ɗon, lande lan. Wonne ko sabu noon addi lan ɗo. T'inquiète, mi nani. Mi weltoto ɗo en tout cas moƴƴano. Awa, awa. Na ella. Mais ɗum ɗo ko bii honno tuma fuɗɗi? Ɓay nan fini, depuis mi jomba mi naati ɗo, mi fuɗɗi woyɗo ɗin piiji. Depuis mi jomba mi naati ɗo. Ko ɗaɓɓa lekki? Ɗaɓɓi lekki han mi ronki. Kono yiɗa anndi ni ni kam goɓɓe. Mo hawrondirta gonga ko karama. Ɓay na min dépense ɗum no moodi am, en tout cas, no charge o dépense ɗum no moƴƴani. Mais hawrondirgol kam ko moƴƴo woni min heɓaali. Mais tawti o yahaali nokku goo ko tawta tuma ɗin piiji no ɗon. Ka. Mi yahaali, min depuis mi jomba mi ɗuuɗata e yaltugol ɗo. Si mi yaltide ko min e moodi am, si naatide ko min e makko. Si naa noon haray nan ko suudu, si o ɗuɗalan ko yaasi. Haray nan ko suudu. Kono ɓay nan fini min ɗum ɗo galle lan woni ɓe. Hino le ɗo ko woni ɗo, ɓay na fii mi waawa yeggugol. Ko makko ni, ɗo ko galle makko ni. Ɗum noon no metti fii. No mi ani moƴƴo, mi anndaa honno woni jardata ɗum. Non, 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 to ma ko hannde kadi. E ndaare lekki fii mi ɓaytu lan ɗo. Ok. No, ton ani fii. Mi anndaa. E kere moodi mun noon. Ɓe neeɓay toon ka ko nder semaine? Ɗon juste fayda ko un mois toon, si ɓe neeɓi an ko un mois ɗon, to ɓe neeɓirtaani. Non, non, ɓe doit neeɓde toon seeɗa, parce que ko fii lekki. Ayi, accu moodi an jooni. Ɓe yiyata lan no mo ɗa no mo moodi an moƴƴan fanno ma yiide. Non, jooni, jooni, kiikiiɗe min mi nodday ɓe, min na parce que ɓe neeɓi, ɗum ɓe neeɓi ga. On faami, ɓe alaa yaade ko village. Tawa maɓɓe hino hattonkini e maɓɓe piiji won toon. Ɓay kadi lekki, so tawi tun ko lekki moƴƴi, heɓotaako law. Ko maa ɓe yaha ko, ko fendu woni ko ɓe yehi ɗon, ɓay Allah waɗi ko fulawa, annduɓe lekki fii ɓale no toon. Na woni ɗum ɗon ɓe heɓa hiñe, ay ɓe artu he. Ɓe heɓa. Ina kono est-ce que mi abba mbaɗana ma jus on yara? Non, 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 ɗo no moƴƴi. Accu, accu, non, ɗo no moƴƴi. Ñawa ɗo, en tout cas, waɗu wa comme ko ma. Awa, ɗum no woto maapi mo. T'inquiète, kala ko yiɗa ɗo, yiɗa faala ɗettu. Kala ñaamete ko weluma ɗettu ñaama. Awa. Faami, ko ta jeune fus. Awa. Kala ko yiɗa ko weluma ɗo ɗettu. Ko anji. Ɗum wi ɗum ka, ko min kadi mi nani. Yunno na yara ko chambre mi fewto seeɗa. Awa. Ala kiyallan ɗo de min. Awa, min ngala ndaare ɗo télé seeɗa. I. Ay tippaare. Non no laba. Oti ɓayna huɗaaɗo, oti no ɗo abonaaɗo ɗo. O grand kan mo sikkude ko mi feetuɗo. On waawi accude ɓeyngu makko foto woni o yaha village. Wonno ko mi waru ko makko ga min gorko foto woni. On alaa hakkil. Ɗo si Allah jaɓi mi haɓonoto ɗo. Yi, yi. E kaw, ɗum ɗon fof mi faami, kono ɗo. Accu mi fenci sane. Watta yila, iɓa ngal leggal ko heyi. Ngal leggal ko dari ɗo. Naɓi haa ko ferta, na ferta ɗo hen, ko hatti ɗum. Iwi ɗo naɓi ɗo ni, haa artigol keerol ɗo. Ko dari ɗan ɗo. Ayi. Mi. Ɗum ɗo fof, ɗo juuɗa woni. Jooni noon na ɗo tun hatti. Ko woni to ko gaɗa ga, mi hollaali mo. Ka wacce mi nan ɗo. Ni ni ka wonɗon ɗo. Ko jelu faala ɗon hara mi adday. Chaque fin du mois mi jonna on. Hippo. Hara ko ko ɓuttinta on ɓe. Ɗo. Min ɗum alaa hakkunde men. Aw. A yahay ndaarana hoore ma ko keɗi. Sa anndi ko aaden e kawum. 1 million no moƴƴi. Mi watta ɗon kadi 250 000 fii saaku maaro. Ah, ɗon ko moƴƴi ko ɓuri moƴƴude. Ɗon no ɓuri moƴƴude sa waɗi. Hawri ha. Ok. E kaw ko watti e ɗum? Hankin fayda. Wawaali yewtude fus. Mais Allah waɗi ka wonɗen ɗo. Enen tu woni ɗo. Seedeeɓe men wo Allah e malaykaaɓe mum ɓen. Ko fii ɓeyngu am. Ni ni ka wonɗe yewtude ɗo. Ɓeyngu am mi accu mo ka saare. Wonde manna miɗo arde yiitide. Ɓeyngu am no maƴude tawi. Bimbi e kiikiiɗe. O alaa non hoyɗude gooto, o alaa hoyɗude ɗiɗo. Ñande wo ñande ko tanti am hoyɗa. Lellata ko sifanto lan, himo hoyɗi tanti an no jokki mo, himo hoyɗi tanti an no jogii teenirde, himo hoyɗi himo doggude, c'est que porte parta nden a faamata. Parce que ɗo, kaw. Acci. A hooli fota. A hooli fota. Ko yewtu ma kon e wonde manna. Ko tanti ma woni hoyɗude. Kaw yo. Allah ko gooto ka. Felliti. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo makko ka. Ko nelaaɗo makko, ko jeyaaɗo makko kadi. Min kadi ko mi jeyaaɗo Allah ka. Onon kadi men ka. Mi senni nulaaɗo. Ɓeyngu an no hoyɗude tanti ɓeyngu an. Ɓay non miɗo anndi kadi hay ka meɗen ɗo. Tanti an hari faalanoo ka yo mi jommu. On jiwo. Ñande fini weeti o, o woolay. Ñande fini weeti o, o woolay mi mbaɓɓa mo. Diru diru non ko haa ka gimbal. Min non si tawi on alaa wolande tanti, mi yahay mi tawoya tanti mi haalna ɗo 30. Accu hakke. Accu hakke. Ɓay Allah waɗi a hewtii lan. Tanti ma. Min tigiri mi hoolaaki mo. Mi hoolaaki mo hannde, mi hoolaaki mo janngo. Kono hino ɗo ko waɗeten kon. Ɓay Allah waɗi ñeeñuɓe no woodi. E waɗe feere mahi ndaare. Ɓay mi naniino soy soy hari. Kono si tawi woni an kadi a yewtii lan, mi hoolike. Ɓuraa ko mi haalan ma ko. Ta wowlan mo hannde, ta wowlan mo janngo, wota anndi mo. Enen ɗiɗo, en ndaare ko ɗum ñeeñuɓe ɓe waɗana. Nani? Mi ɓernde ma nde ñippo fii on. Ɗo mi sikka fii ɗo on gasi. May, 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 kaw. Ɗum jara yon, yon sumanno. Bonnu ɓernde mum fii on. Salama lanɗo gorko. Salama. Mi noddiima lanɗo. Salama. Miɗo ari yewtugol ma. Lanɗo gorko. Ɓay mi waɗataa ka yamiraali yam. Miɗo ari yewtugol ma, mi maapike, mi heɓii annde. Hiɗa anndi golle an ɗen, miɗo anndi golle an ɗen. Jamaa on fuɗɗike anndude golle an ɗen. Ko addi ɗum non? Mi haalante, ɗee balɗe, mi faalaama tampude, mi faalaama sonnaade, miɗo anndi, miɗo anndi ɗum. Ɓiɗɗo innoowo moodi an kaawo no ari ka amen, on no faalaa lan wirtude. Ɗa anndi, mi ñaami sukaaɓe buy ka hoɗo men ɗo. Mi waɗi sagataaɓe buy, hara wonaa yiɗi an. Ko yawre ɓe woni mi hollude. Sa yii goɗɗo, a anndi ko hombo, ko to wirtu mo. Innuɗo wirtay lan wo mi ñaamay mo, hay si ko hombo tigi de, mi accataa mo. Addimmi ɗo ko ya walla, walla kisan, sinaa ɗum o wirtay lan. Kono ngo fof no findiri lan, ɓe anndi golle an ɗen, ɓe wowlude lan. Walla wato wirta, ko ɗum addimmi ɗo. Walla kisan kisan, hara neɗɗinaaji. Ne koy. Walu. Billahi sa sonki. Sa sonki. Ko ɗon min. Si a sonki haka. Yalti dati ta kimali. Nan. Billahi. Allah tena Suleiman fi Allah. Awa. Walu no. Weti walu ko yutu kato e dawga. Si a wala, si a wala, mo watte masibo wa. Heka. Ay, golle. Bus baby nam suma kan. Bi, si kawte ɗen tawi en ɗo, si kawte ɗen nani ko ɓe. Wani. Wani. Be, accu. Walu koy. So faga mi na wali. Si a wala tun wallintaaki. Wali. Wali. Heka. On mo hunduko ma kon. Addi to. Banti. Suleiman, Suleiman na holi no. A sikkude min ko mi feetuɗo. Oh, oh. Negoy. Ɗi piiji ɗi ko on ɗa ala wadde ɗo. A sikkude mi ala calculde. Ɗum ko lokkolan noon. Si a walaaki tun mi yaltine hannde te tekki mani. Parce que si a kettike kadi haa goɗɗo nani ka haala ɗo, ma ɗum a haali ɗum goɗɗo hila yane ma. Subhanallah. Mi wonta e gooto. Wali, mi faalaka ɗum haala ɗuɗu ka, wali. Suleiman fiya. Walo. Walo in. Suleiman fiya. Suleiman fiya. Addi, ko no faalaɗa tigi tigi, ko no faalaɗa? Ko ya jana fi Allah. Min, wali ba fi Allah, wali. On mo hunduko ma kon. Ɗum waɗi. A beebina. On mo hunduko ma kon. Fanki ɗum, fanki yeeto. Wani ko yeeto, deƴƴintini, deƴƴintini mo. Deƴƴintini. Gasi. Gasi. A waalo. Ɗum tun faala, mi faala ka non haala ɗiɗi, ha? Mi faala ka haala ɗiɗi, sa waala ɗi tun hape nasi. Waalo. Waalo, mi ɗa haala ka, he. Andi mi ɗa ya sungu. Andi mi ɗa ya sungu. A waalo. Suleiman fi Allah, waɗi fi Allah, waɗi fi nene ma. Ko ɓay mi ala mo wadde masibo ne. E Ceerno Mamudu. Naam. Haray ko no yewtirɗen noon. Si Allah jaɓi. Feƴƴa ɗon. Yandi. Wallitee lan fota fota hiyate. Ɓayti goɗɗo. Si woni huunde nden a waawata, ko yo accu woɓe ɗum wannan. No woniri. Ko ɗum aduna o ɗuuɗan. On faami? Ko maapunde njandi woni ko mi yiɗi. Mi nani ko maako ɗon ko. E, ɗon anndi mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo ɓe wi'ay gooto e feere ko feetere. Lan anndi ko noddirɗon lan ɗo, ko fii yo mi wallito. Ko Allah wallata, kono sabu on no iwra e goɗɗo. Min kadi, si Allah jaɓi. Oui. A yi'aali? Mi hewti, men ɗo kan, sa ari tun sengo kala lekko ko won ɗo. Ka basen, ka fuɗɗa darnede ɗon. A ko ɗo wonɗa? A miɗo jooɗi ɗo ka sera laawol. Oh. Ehe, ko ɗo wontirɗon? Ɗo majjinaaki, min no mi hewtiima. Neeɓi ne? A neeɓi. Eye. Ɗo hay majjinaaki, ɗo ka sera laawol, ko min sifani ma. Ay, na wonti ɓaawo tun, a wi'i ko ɗon, honno yirata mi, tawi ɗon fof. Allahu akbar, Allah. No noddirɗon mi ga? Ko jantunge naatana. Ko goɗɗum mi faala ma hollude. Kono ma en hawti. Allahu akbar, Allah. Abba falta ko kunni. Allahu akbar. La ilaha. Kono jan, ko waɗi? Hoore am de. Ko waɗi? Hoore am de no muusi de la, mi susta nan de. Hito hoɗum na? Hito ɗum ɗo mi suusa tan nande hito ɗum ɗo, hito ko ko woni nande ɗo. Mi suusta nande ɗum ɗo, ɗum ɗo muusina e lan hoore nde, ɗum ɗo muusina e lan hoore nde. Hoore am de. Hoore am de. إن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم يومئذ يصدر الناس أشتاتا. Hoore am de. Hoore am de. Hoore am de. Accir mi. Accir mi. Accir mi. بسمك اللهم أموت وأحيا، بسمك اللهم أموت وأحيا، بسمك اللهم أموت وأحيا، بسمك اللهم أموت وأحيا، بسمك اللهم أموت وأحيا. Accir mi. Accir mi. Accir mi. Ko ɗum faalo. Accir mi. Hoore am de. Jikiri ji jikinaare ji ningi nanga nanga na ñanne ɓe ngara mi hendo. Jikiri ji jikinaare ji nanga na ñanne ɓe ngara mi hendo. Jikiri ji jikinaare ji ningi nanga nanga na nange ɓe ngara mi hendo. Ndimbali ndun ndimbali suuru seere kansi mbali ndimbali ndin ndimbali suuru seere kansi mbali ndimbali. Mi ñaari ko fiyala geeje ɗe. Fiyata itti yala geeje ɗe. Awa. Fiyata itti yala geeje ɗe. Heɗo lan. Hoore am de. Ko mi ñaami mo. Heɗo lan. Ko mi ñaami, ko mi ñaami. Heɗo lan non. Heɗo lan. Ko mi ñanneejo. Ko mi ñanneejo. Ko mi ñanneejo. Ko mi ñanneejo. Ka ñanneejo. Ko mi ñanneejo. Ko ɗa waawi men yewtude ko hombo hombo ñaamuɗa? Miɗa waawi. Awa yewti men. Miɗa waawi. May. On fiɗo alfaajo on dow ga. Omo kama maɓɓe. Ko min ñaami mo. Min ñaami mo. Ko ara o fija ka sanku ka moti a wuppata ɗon. Ko ɗum waɗi. Min taw aru. Ko sali on no aroy. Ko min ñaami mo. Jooni noon, ko min ñaami mo. Ko min ñaami mo. Andi ko faala, ko honno wiyeteɗa? Ko honno min nate? Ko Sulu Ñanne. Sulu Ñanne? Sulu Ñanne. Sulu Ñanne. Sulu Ñanne. Ko ɗon min nate. Mi faami a faalno ñaamugo kadi moodi ma. Oh, mi ñaamaali moodi am. Awa, sa woɗani gonga mi sunnete. Jikiri ji jikinaare ji ningi nanga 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 ñangara mi hendo. Jikiri ji jikinaare ji nanga nanga. Jikiri ji jikinaare ji ningi nanga nanga ñanne ɓe ngara mi hendo. Jikiri ji jikinaare ji nanga nanga ñanne ɓe ngara mi hendo. Ndimbali ndimbali suuru seere kansi mbali ndimbali ndimbali suuru seere kansi mbali. Mi wowla apala. Ah, wowlu. Apala non mi wowla. Wowla, wowlu. Mi jogiti koyɗe maɓɓe ɗen. Fiyata ɓe wallu miñiraaɓe maɓɓe rewɓe ɓen. Fii tun wata ɓe wallu ɓe. Ii, mi jogiti koyɗe maɓɓe ɗen fiyata ɓe wallu ɓe. Mbuuɗi maɓɓe ɗin si ɓe inni ɓe raɓanay ɓe. Mi ƴetta ɗi foppu majji. Mi waɗa ɗi wasi ko yiite. Jooni noon, heɗo lan ɗo, heɗo lan. Sunnata guy. Jooni noon, o ɓiɗɗo miñan moodi ma arɗo ɗo o. An jokki ɓeyngu makko Mi yiɗaa mo, mi yiɗaa mo, min no wata o jombo mo. Min ni o jomba ɓiɗɗo miñan an on. O inni ko on non jiwo faala. Ko min jokki mo, mi yiɗaa jiwo, mi yiɗaa mo. Première infraction. Détention illégale d'une arme blanche. Deux, abus de confiance. Trois, il y a eu un cas de viol. Oɗo himo duwa sokeede. Sa yino loi on inni, dura lex, sed lex. La loi est dure. Est dure. Mais c'est la loi. Mais c'est la loi. Oɗo on duwa ka retirde plainte mon on. Parce que ko cas de viol wonɗen haalde ɗo. Ko ko waɗi ɗo duwaaka. Ɗum ɗon ko goonga. Madame, accon hakke. Sa yii hannde kawte ɗen fof woni sabu yo jogitano lan o, no wiirɗo non abus de confiance waɗi. Parce que sina kawte ɗen non, o hendetaneke haa onon sariya o nodde ɗon, aron nanngo mo. Min hannde ɓeyngu an ɗo, sabu ko woni maƴƴude, mi acci mo ɗo, min miɗo yaari mi ɗaɓɓandude. E yo jaka an ko mi hoolor ma kon ko ɗum wonɗa bonnude. Donc, mon frère, si tu me touches, si tu me touches, ndaaro on accudeno lan. Andi kon faala? On accudeno lan. Yo, mi faami ɗo kon faala, en alaa juutinde haala kan. Oɗo hay mi faalano de traiter ça à l'amiable, mais mi ndaari mi tawi ça ne va pas, mi faala oɗo, ko na mineur. Aujourd'hui, là où il est, il a ses 18 ans. Donc, mi faala yo on ƴettu o kadi, nattano lammo, yo famille makko on aru. Hari min ni, mi faala qu'on traite ça à l'amiable parce que ko min inni yo aru. Donc, jooni, Il n'a qu'à prendre un avocat, min kadi je vais prendre un avocat, l'intéressé va défendre ma femme, mais yaha ka tribunal men ɗum. C'est tout. An hawri ko julɗo hawruɗa e ɗum. Non, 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 c'est bon. Respecte yala. Hombo tooñma si mi bantike ma jooni? T'es malade ou quoi? Ɓe tooñe. T'es malade? On tooñe. Eh, Fouta, ferme ta gueule. Madame, préviens ce dernier. Imbécile. Eh, yo, yaade o. Eh, alors, lève-toi. Lève-toi, je dis. Billah, Allah, ɓe tooñi la, la. Eh, lève-toi, je dis, lève-toi. Eh, accitan. A tooña. A tooña. Eh, lève-toi. Accitan, laisse-moi. Lève-toi. Eh, laisse-moi, dis donc. Dis donc, laisse-moi. Eh, lève-toi. Tu es malade? Non. A mari ko julɗo hawrondiɗa e mum. Hare ɗum ina ka prison. Eh, accitan, laisse-moi. Alors? Regardez un mal comme ça. Eh. Lève-toi. Oɗo, ñammo, c'est bon, c'est bon. Min ngadda yawno, ɓeyngu kawanɗa, Allah ko watta kan. Jannganaakuɓe arno ɗon janngi piiji, piiji buy, accitiino. Ko yanni, nani, c'est bon. C'est bon. Ok. Anndi dinngiraaji ɗi nini ɓe alaa monnude nayi ɗin, leere mo ɗi duwa monneede o. A anndi ɗon si ndunngu ngun naati, ndiyan na fuɗɗike arde seeɗa seeɗa, o haray ɗi fof ɗi feeti. Ndiyan ɗan ɗo fof feeti. Kun ɗo noon, kun ɗo, kun ɗo si kun humaaka, ayi. Ko somme we. Kun haway, kun haway. Kun haway. Kun haway. Anndi noon kay newgol mum mun ton kay si wonti ne'e kadi wattanta ila e mum. O heɓoto jama o. Haray goori ji. Min miɗo ɓaarno on ko yewtere haqiiqaare nde duwaɗen yewtude hakkunde men enen ɗo tato. E on tini ko Allaahu Lanɗo on waɗi woo, ko ɗum ɗon haani, ko ɗum ɗon moƴƴi. E mi nanay hiɓe inna, si a ndaaririi kulaaru ndun no ndu kaaniri non, a waray ndu. Ko honɗum min mi faalaa yewtude? En fof en yi'ii ɗum ko feƴƴi. Feƴƴoto donke mon, imeɗon, ko hiɗo hoɗon yurnooɓe, mi wowli on ka, feƴƴoto. Sene, hakkunde mon e sonnaajo mon o, ko feƴƴi kon ɗo hiɗon anndi, miɗo anndi, walluɓe en ɓen kadi hino anndi. Allah walli en. Ko honno min mi faalaa yewtude en? Si a innii an ɓeyngu maa ko ñanneejo on wondata, haray a waɗaali makko bayaagal. Wota Alla tagu neɗɗo on haa gasa, wattida on wikkoɗaa mo, haray wonaa kanko wikkiɗaa, ko Allaahu Lanɗo taguɗo on. Jooni non a ɓannitii mo, a yiɗanii mo moƴƴere ko yiɗanɗaa kon hoore maa. A miijitike, a tawi ko ɗum ɗon waawata mo wallude, o wa'a wano wa'irɗaa non. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. En weltanike ɓe. Ko mi torii on, jandi yo won hakkunde men kadi. On nani? Ta jogitor mo ɗum, hannde kadi ko feƴƴi kon feƴƴi. E jonnen ɗo tun misal. Karamoko baatina no woodi. Ndure ɗum ko ɓe innata hino woodi. Kono min mi innay en, ndure en, karamoko baatina en. Tertoɗen ɗum ɗon fof. Jokken Qur'aan laaɓuɗo on pos, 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 pos. Gollitiren on ɗon. Ndaari nden ñande ko wi an tigi yewtiran ka. Hi? Ah, min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana en. Mi mari kadi kala ɓiɗɗo julɗo ko yo gollir Qur'aan laaɓuɗo on poy. Ɗum ɗon ɓurata en e nafugol ɗum fof meɗen. Haray ko ɗum ɗon waɗuno mi inni, mi woodi ko mi yewtata. Goonga ma haqiiqa. La hawla illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Eh, ko hombo e mooɗon annditi ɗum? Ɓay ko ko wonɗen sifaade ɗo, ko taariika woni ko waɗi. Miijitee fota. Yo linji moɗu bani Aadama. Annditee de mi wi'i linji. Yo moɗu bani Aadama. O naata ka nder reedu maggil. O wona nder ton. Eh, annde njannde. Nden annde njannde, ko tawata ko hombo waawata ma ittude nder nden annde? Ko joomi maaɗa taguɗo ma on. On saayi ko on aaya woni ko on tigi janngi. Du'a moƴƴo. Woni ka on tigi hetti nder ton. Ɗum ɗon no ko fii on ko Qur'aana on. Mo maapike e fewtu Allah ƴetta Qur'aana on jaatigi. Woni o ko jokkuɗaa wo. Ceerno en. Marse. Allah lanɗo taw ko tagire ngaddi en ɗo ko fii rew mo. O wii non ɗo ya rewan anndan si rewa lan. On faami, donc si en acciti ko Allah lanɗo on holli en kon, en inni en gollitora piiji goo ko en tawra Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Haray ko ɗum woni en sirki, yo Allah dandu en sirku. Amin. Haray ko mi toroto en mi jeeja en. Naam. En fop. E ko yo Allah fewnu en. Amin. Torki Allah, fattiki Allah. Yo Allah taw ko en yimɓe alijanna.